Jangirde wietende madrasatul nujumul huda nga beniol meganga hawri dudbe nyalomare hande salasa sappo e jeedi d'après lewru jenayabru hitaru jeedi de nokas e nay kan wadu ko julte madrasa wangado tawetebe nder beniol meganga modibe jawribe e non bo lutando maire arrondissement meganga adon majum ikkon konno wangini seyo fere ha jangirle kediten nder saro en e ardibe yaldirbe ko moy wari ha do yide de jole de yi khayru mare kadi o yelan kan ko botoni o yidi khayru o yidi batta wuro kan o yelan non man Allah beddane khayru man kada on ardani be dum fukarabe man ha jangirde do hawri galla jangingo inglisre faransa e non be arab. Alhamdulillah bi adama to Allah hokkima ɓingel ɗo o halfitinam ɓingel a duramo a aynamo a janginamo to ngam may ko en yerato ha saaro ɓikkoye kala komoye ko jangina ɓikkoye mum toni komoye jangini ɓikkoye mum elti ɓikkoye bana ndede Allah wi en ɗo muskilaji je en wontiri ɗo pat en heɓata ngam to a tawi jonta bonondaji ko waɗata fitinaji kaɓeji masiboji ɗo pat yimɓe je janggaru watta ɗum ngam may toni en ɗo jangina ɓikkoye men en elta ɓikkoye men elto wongo ɓeɗo tokki ɓeɗo ayni dina maɓɓe wallahi fitinaji ɗo pat en heɓata en heɓan jonde jaam en heɓan de'ene en heɓan kayru duniya be lahira ngam may ko en mari haaje jangirde ɗo ɗum ñawdigo ko ɗume en dara en tiiɗa ɓe jangirde en jangina ɓiɓɓe meɗen ngam may de muskila de en yiidi ɗo heɓa waroɓe ɓawa kam ta muskila ma heeɓe to ngam may ñawdigu nane ma sey seɗɗa seɗɗa nana a fiya jonta ɓuuta jonta aa ngam may en jangina ɓikkoye men dara en ayna duuɓi ko warata se a tawa en wurti majjere ma timmi de de fitina ko nuto pat ɗum timmat amma to jangirde wala muskila timmata Allah wallu en kayru duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indiam Mr. Haruna Anas Mamadou, nodo lati représentant directeur école anglo-islamique Samgari Hamidanga. Komi kunseta saruji kulare hala jangide hani saruji dara sangana ikuma kulare jangide kan zaman amin lotu ko jangaini wala ba watta be bana ko fallata be bana shawari ko watta bana dina do hani adara jangide ikuma banda ma jangide kulare arabiya tokki be ajamiya do lati bana modi bolwi haala acte en andi acte kam kanjum on woni ndimo ɓingel en wolwi no nane haɗo haala jangirde ɓurna raɓɓa ɓingel pat hadde to yiɗi a wala acte de mariage a hoosa photocopie d'identité ma dada ɓingel a hoosa photocopie témoin en ɗiɗo on yahara ɓe wanna on acte mere ɓe hokki on lebbi tati de ummugol ya hôpital Sabon Gari ando maire arrondissement meganga wasi himɓe hala waɗugo acte de naissance mo yiɗi ɗum ha dargal bargari ma yetata yahan go enen en giɗano la jamare to ngam majum useni en tiiɗe nden bo en ɗo ɓedda yettugo mallumen jangguinoɓe meɗen anglo arabe Allah teniɗo fo ɗo balɗe maɓɓe min yetti on fodde sendira ha ɗo ɓe gaɗi do'aji Allah tabotun hayru ambasi fo wa salamun alal mursalin walhamdulillah.